Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakiraɓe on laaɓe nder fandaji amin diga jeygol pulaku tv, diga je youtube e groupe ji je whatsapp e nonnoon haala marketing. On pat moɗon mi hofni on e luttuɓe dede kala ha vidéo ji amin kewtoto fou vidéo ji dede tindinoje ko larani haala application ji e ko nandi ɓe majum. Mi ɗo yalani on kayiduji ɗuɗɗi e nonnoon sakiraɓe, mi wari ha mi waɗanen vidéo lo se on jafo ɗuɗɓe nder moɗon gerɓanimi message ji ha dow numéro am ka dede ko larani jeygol pulaku tv ma bo ko larani haala application ji. Ɗuɗɓe ngiya mi heɓa mi jaabi message mum, enoɓe feere message may ɗo ɗi ɗuuɗi e ɗi neɓi. Mi yiɗi wiigo message may ɗi neɓi, mi heɓaawi mi jaabiɗi. E dalila ko waɗi man bo message man ɗi ɗuuɗi, kanjum waɗi message feere ɗo ɗi ɗuuɗi ha warti jotta kam. Téléphone am may ɗo planta, warta nga planta wane warta ko mi ha mi nasta nder whatsapp may ɗo ni. To mi nastima ɗum nastatako ɗum wurto, warta ko nde sey to mi lortake deydeygal min wara téléphone am yehi mi wili kuuje feere mi dusti, nden nam mi heɓa mi nasta kadi mi nder whatsapp may ɗo, mi heɓa mi réponde message ji goɗɗi. Yigo message may ɗi ɗuuɗi, hakke mi ɗo wela ɗum ngal nder min wara toon ha warti message ji feere jotta ɗo. Ko ha mi yiɗi mi nasta mi heɗitoɗi ni message ji may ɗo ɗi kuwata, warta tawa message ji may ɗo deydey ɗi maɓɓititako. Masalan jotta to mi nastaino nder whatsapp am may jotta jotta ɗo ni, sey nde mi nasti deydey nder whatsapp am mi yahi mi supprimi message ji goɗɗi deydey kujeji am ni lattiɗi ma important, deydey mi supprimi ɗum ha nder min wara téléphone am. Nde mi heɓi mi nasti whatsapp may ɗum nasti, sinano noon ko mi nastini wara whatsapp may ɗum nastatako jotta. Bana ngiyoton ɗo message ji may ɗo ɗi ɗuuɗi sakiraɓe. Nda miɗo mari message ko watta message ujunere ɓe message capanɗe jeetati e jeenayi 1089 message ɗi ɗuuɗi wane ha ɓuri sembe, kanjum watta no whatsapp may ngawata ko plantugo. Yawwa ɗum téléphone maga 64 giga, message ji may ɗi ɗuuɗi kanjum waɗi mi wala bawɗe deydey wiigo mi répondi message ji may ɗi patmaji nder wakkati wore. E bana mi matini on bo message ji man feere kam ko mi haɓani ha mi heɗitoɗi jotta ma ɗi keɗititako, ngam ko waɗi ɗi arti ɗi neɓi e nden bo mi wiliɗigal nder min warta téléphone. Dalila may ɗo ko waɗi mi waɗi vidéo lo, mi waɗu vidéo lo ha mi matina on message ji ɗi may ɗi ngiyoton ɗi patmaji mi wilanɗi jotta. Nda ɗum pat ɗo to ngiyoton ni ɗum message yimɓe, message ɗe mbi message ujunere ɓe hunde, ɗum pat ɗum message yimɓe. Mi fotayi bo mi wiya mi joɗake mi répondi message ji may ɗo deydey nder wakkatire wore, e message ji feere kam bo ɗi paɓɓi. Dalila may ɗo mi wi accuwa mi wanna en vidéo lo, mi holla en mi wilay message ji man yeeso moɗon. On giya e deydey kala on mo andi yerɓaninomi message, message lattiɗum je important fou deydey wawan wowitanomi ɓawo to mi wili message ji man, heɓa no mi recevir message ji man. Sina noon nder message ji may ɗiɗo ɗuɗi jotta ɗo, to a lori a wari a wolwani yam ni yimɓe bana temere ko capanɗe lodi gerɓi dow majum ni, ɗum jillidiri nder message ji bo ujunere no, sey a tawa jotta kam mi andama a yerɓi message man. Yake feere a tawa ka dama yimɓe feere e nonnonoɓe feere matinomi ɗon no marno haji application ji. Application ji ɗi lastiɗi ɗum ɗi coggu, en gadino dow on gerɓayino ceede, min gerɓanon application woɓɓe feere deydey matini mi yerɓanaɓe numéro gal ɓe gerɓatama ɓe gi ciruɓe ko nandi ɓe majum ni. Woɓɓe feere ƴamminomi deydey tindinojeji goɗɗi, mi wino mi yerɓanay on, mi heɓawi mi yerɓi ɗum. On giya ciri on gerɓi message, on giya mi larawi message may. Nda message ji may ɗi palmaji ɗo, ɗum message ji may ɗi giyoton ɗo. E bana mi matini on bo message ji man goɗɗi feere kam ko mi haɓani ha mi maɓɓita ɗi jotta ɗi maɓɓititako. Mi tanmi on ndari message ji may ɗi ɗuuɗi, message ujunere ɓe hunde. Dalila may ɗo jotta mi wilan message ji may ɗi pat. Ko waɗi mi waɗi vidéo lo ha mi yerɓana onngol kala on mo andi ƴamminomi message application ko hunde feere tinnore feere, amma latini nde important fou loro wolwitanomi dow numéro ha man, loro wolwitanomi dow numéro ha man. Haragare vidéo lo mi tammi accugo numéro ha man dow écran téléphone may ɗo, heɓa deydey ka ha goɗɗo wawata matugo mi. Wolwitanomi amma to andino ƴamminomi deydey hunde deydey nde important. Misalu man ko a ƴaminomi application wa lattinga ɗum ga coggu nder application ji ɗi min coranno, ko a yerɓino ceede maɗa min gerɓanayi ma application man e ko nandi ɓe majum. Ko a ƴamino min gerɓama numéro ha a watta dépôt min gerɓama application man ɗo, a wawan matitagomi a wolwanami a wiyami ndaɗeɗe ko gadunoɗen may ɗo, a hollamin ceyda man ɗo bo sey min gaɗa min gerɓama. Ma bo a ƴaminomi hunde deydey lattinde ni deydey nde important, nde hani min kolluma hunde nde min gaɗayi deydey ha YouTube. Ngam sakiraɓe ɗuɗɓe woɓɓe feere wala ko yaali ɗumen ɓe laarugo vidéo ji ɗi min gatta ha YouTube, sey wakkati to ɗo mari haaje hunde tan oloro wiya min kam mi laari noon ngadino vidéo ha YouTube kaza wala useni yerɓano yam liye magolle. Ba a yiyata a wala wakkati yahugo nasta nder YouTube may ɗo, ɗaɓɓitangol ɗo min man bo to hakkilla mi tullete soynde marugo wakkati man ɗo je mi daroto mi lorto mi ɗaɓɓitan magol. E non no a yiyata ɗaɓɓutugol ngol mi saɗirantama, min man bo ɗum noon may. Vidéo ji man ɗo ko watta sera vidéo ji temere ɗiɗi min gerɓi ha YouTube ɗo, min man bo to a ƴamtakiyalngol jotta ɗo sey to mi lori miɗo ɗaɓɓita gotol gotol, ngam mi manatako kuuje man ɗe ɗuuɗi. E nden nda bo deydey ko larani hala application ji man tan kañum tawni sungurla, miɗo sulligal sungurlaji koteji feere feere ɗuɗɗi ɗum ɗuuɗi. Kañum waɗi to ni a andi min gaɗino vidéo ɗon ha YouTube a yinogol ɗo kan yahuɓe hoore maɗa amma ɗaɓɓutugol ɗoɗoɗo kanjum woni wala important. A wiya a lortoto ƴamtoɗa yam ɗum min, amma to ɗum hunde on nde min gaɗa no tindinore dow majum, ko hunde sargi téléphone maɗa ko noye loru
awawa na wolwana mi yomi dade de problem telephone mara ma bo kaza kam no dum warete mi wawa mi tindi ma dum to dum hunde latine de seto ayobi mi wada mande ma mi wima dako yobata mi wada ma dum to dum hunde ne mi yerbanta ma non bo mi yerbana ma de non to dum dede application nga shoggu marda haje bo e non non toujours mi en mato tiram a yoba cede application mai do mi gerba ma dum amma dede isin mi wadi no video ha YouTube mi wadi take mi tindi tinake an ala raay dum jotta wi'a larugo liyam mai largo video man ha YouTube do kasadante sei min mina samir ba mali man do e kuje mai do de shadi sakirabe ngam mai do ba mi mati non jotta do mi wilan message mai bawo to mi wili di man do bo e useni der asawere do mi maran wakati der asawere do de deje en wawata ma tutir ko be be anduno bolwani no mi jabaaki be fu e non non ben maran be haaji application ji di shoggu fu on bawo ma tugo min en gada dum ngam bana mi mati non to ha wakati man salake yake fere ha mi wi'a mi lortake en ma tutir en gadi sungurla mai do kado sala message mai bodi do duda yaba nabe wonugo wakati ngam mai do mi wawal mi nasta mi yaade de babal e wilugo message mai do ha mi nasta mi wila message mai do banta en bi na be wonugo wakati en gadi nda babal do be kolli de mi supprima de message mai di par maji mi do supprima di hedde ko mi supprima di mai do en darna message man e de video mai do heba tangul juta yawa sakirabe banta ndaru don mi tammi on dari jotta mi wili message am di part maji di WhatsApp message di ngeno den ko atta message ujunere be hunde di part maji mi wili di jotta mi wala message ko gotel mi tammi on dari nda group ji wala message ko gotel wari diga group nda group ji kam di don di garti bawle sati wala ko gotel ngam mayro kala on man yer bani no mi message message je important bon de de o jami mi hore de de tilim de ko wor ko mi puduno yotudu ko mi timinaino o wa no loro o wolwita no mi ha do numero hakka kan yoton do ecran telephone non numero ka kan yoton ka please 221 76 61 64 awa na wolo na mido numero ha mai do mitami on dari message fudi jipa ko deja mitami on dari message ji group deja message ko ta sapo je di jipa ke na message ko do bo jipa ke ado dalila mai do bantai mati non wili message mai dipat kala on mandi yer bani mi message fu ngam mai do loro yer bito message man yawa banni sakirabe ngam mai don darama e den bo mi yor message je latti important useni to andino min gadi video ha YouTube kam habdu yahu larungo le YouTube mai do sei to min gada no video man ma bo dum application je choggu marra haje den na matami ngam mai do on jarama sakirabe dum der rawo moro na damo aruna assalamu alaikum.